Lilladina, hino woodani ɓen, ahsanu, moƴƴinɓe golle e konnguɗi, alhusna, moƴƴere tun, wa ziyadatun, e ɓeydaneede kadi baraaji moƴƴiri hoore golle maɓɓe moƴƴe ɗen. Wala yarhaqu, suddata, wujuhahum, geece maɓɓe ɗen ñande darngal, qatarun, niwre ko suddata kon geece heeferaaɓe ɓen, wala dillatun, wona hoyeende. Ulaa'ika, ko ɓee ɗo, ashaabul jannati, woni yimɓe aljanna ɓen, hum, kamɓe, fiihaa, ka nder aljanna, khaaliduna, on ko ɓe luttinte. Walladina, ɓen, kasabu sayyi'aati, faggitiiɓe golleeli bonɗi, wallahi, jazaa'u sayyi'atin, njoddi bone, bi mithliha, ko njoddi wootiri yeru mum, kono ko njoddi wootiri yonayndi. Wa tarhaquhum, kamɓe sudday ɓe, dillatun, niwre, hoyeende. Ma lahum, alanaa ɓe, min Allahi, immorde ka Allah kadi, min aasimin, immorde e dandooɓe alaa. Wallahi, kala wiiɗo ma ɗo no waawa ma dandude yiite, ma goɗɗo no woodi waawɗo ma dandude yiite, arana Allah ko fenaande. Ka annama ghashiyat, hakke ko geece maɓɓe ɗen ɓawli, a sikkay suddira wujuhuhum, geece maɓɓe ɗen, qita'an, tumbere, huntere, taƴere, minal layli, immorde e jemma, muzliman, niɓɓutuɗo kadi wano 28 lewru. Hara kadi koode yalta na ndiyan hino ƴawi. Ko nden huntere si ƴetta suddira yeeso maɓɓe ngon, hakke ko yeeso maɓɓe ngon niɓɓiti. Hara annoora o alaa. Ulaa'ika, ko ɓee ɗo, ashaabun naari, woni yimɓe yiite ngen, hum, kamɓe, fiihaa, ka nder yiite, khaaliduna, ko ɓe luttinte. Wa yawma nahshuruhum, Allah daali, ñande men mooɓitoy ɓe, jami'an, ɓe denndaangal, summa naqulu, refti men wi'ana, lilladina, wonande ɓen, ashraku, shirkuɓe, si fokkitaama yaheede ka yiite, men inna onon ɗon ɗon makanakum, wona e place mon taw, no woodi ko lannditete ɗon. Ɓe sikka si ɓe innaama kamɓe place maɓɓe, a kamɓe ɓe yurminte, jooni ɓe inna ɓe yilto. Tawa na ɗum. Antum, onon, wa shurakaakum, e kafidiɗɗi mooɗon ni, woni en place d'abord, en place, ton yaw. Allah daali, fa zayyalna, men sendiri, baynahum, hakkunde maɓɓe. Men waɗa wujjayɓe ɓen fof feere, zinayɓe ɓen fof feere, yarayɓe ɓen fof feere, ittunooɓe wonki ɓen fof feere. Wa qaala, Allah daala, daalana shurakaahum, kafidiɗɗi. Wa qaala, wi'a, shurakaahum, kafidiɗɗi maɓɓe, bi maanaa ɗi ɓe rewaynoo ɗin ka aduna. Hara na Allah, ɗi inna, hee Allah, ma kuntum, on yii on onon ɗoo, heygoy ko onon, on wonaali iyyaana ko faade amen, ta'buduuna, wonno ko wonnoɗon rewde. Ɗi daroo, ɗi yedda yeeso Allah wonde ɓe rewaali ɗi haa hannde. Fa kafa billahi, Allah yoni shahidan seede baynana wa baynakum, hakkunde amen e mo'on, in si koni kunna men laatike an ibadatikum, gaa e dewal mon ko wonnoɗon men rewde kon, la ghafilina, ko men welsindiiɓe, men anndaa Allah ko seede. Rewaaɓe ɓen daroo wi'a ɗum ɗoo rewɓe ɓen, ko honno ɓe rewaaɓe rewɓe waɗata? E hino no ɓe wa'ata. Hunaalika, ko ɗon e ɗon tabulu feeñanta, kullu nafsin, kala wonki, ma aslafat, ko ki feƴƴinnoo kon golle bonɗe e moƴƴe. Wa ruddu, ɓe rutte, ilallahi, faade ka Allah, mawlahum, jeyɗo ɓe, alhaqqi, ka goonga. Wa dalla, majji, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaftaruna, heɓe fena. Qul, wi lanndo ɓe, man yarzuqukum, ko hombo woni arsiko, minas samaa'i, taga kammu, wal ardi, e ka leydi? Amman yamliku sam'a, ka ko hombo joganii on noppi, wal absara, e gite? Wa man yukhrijul hayya, ko hombo yaltinta ko wuuri, minal mayyiti, ittay ko maayi? Wa yukhrijul mayyita, o yaltinta ko maayi, minal hayyi, ittay ko wuuri. Wa man yudabbirul amra, ko hombo woni eɓɓindaade fiyakuuji ɗin? Fa sayaquluna Allah, ɗum ɗo fof ɓe yetto makko Allah. Ɗum non, ko heeferaaɓe aditiiɓe ɓen goy, heeferaaɓe fewnditiiɓe fewndo ɗoo ɓen, no woodi ɓe lanndotoɗaa ɗum, ɓen no naa gooto woni men waɗande. No woodi. Ko heeferaaɓe aditiiɓe ɓen yettoto ma ɗum ɗo Allahu ko Allah. Ko ɗo e Cheikh Abdul Wahhab o inni, ko sirkooɓe onsay ɓen, sirkooɓe adi ɗoo ɓen, sirku mum ɓuri jaasude de sirkooɓe fewndo ɗoo ɓen. Sirkooɓe fewndo ɗoo ɓen, sirku maɓɓe ngun no duumi, fewndo satti, fewndo weli. Fa qul, wi'ɓe, afala tattaquna, awa non on hulataa Allah, tawɗon kanko waɗani on ɗii ɗoo? Fa dhalikumullahu rabbukum, a ko Allah joɗo jeyi on, alhaqqu, ka goonga. Enen non musiɓɓe julɓe, fa maada ba'da alhaqqi, ko honɗum woni ɓaawo goonga kan, illa dalal, so wonaa majjere? Mo wowlaali goonga, ko honɗum o wowlata? Ko fenaande. Mo jaɓaali goonga, ko honɗum o jaɓata? Fenaande. Fa anna tusrafuna, ko honno riiwiraɗon, ittaɗon e faamugol goonga kan? Kadhalika, ko woni ni haqqat tabitiri kalimatu rabbika, konngol Joomi maa ngol, alal ladina, e dow ɓen, fasaqu, faasiqiiɓe yaltuɓe e ɗoftaare, annahum, no kamɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗintaa hannde kadi. Qul, lanndo ɓe, hal min shurakaikum, taw si hino tawaa, taw si hino jeyaa e kafidiɗɗi mon ɗi, man yabda'ul khalqa, ndun fuɗɗiide tagude tagu ngu, summa yu'iduhu, refti ngu lannintinana en. Tawi no woodi e ɗiɗi wonɗo rewde, tawi ko kañum fuɗɗi tagude tagu ngu, yo ndu lannintinan en. Qul, yeeto ɓe, Allahu, ko Allah, yabda'ul khalqa, on ko fuɗɗi tagu ngu, summa yu'iduhu, refti o lannintinay tagu ngu, kanko tun. Fa anna tufakuna, ko honno riiwiraɗon e faamugol goonga kan? Qul, wi'u, hal min shurakaikum, taw si no jeyaa e kafidiɗɗi mon ɗin kadi, toujours lanndal. Man yahdi, ndundu no fewna yimɓe ɓen, ilal haqqi, faade e goonga, ɗum kadi alaa. Qul, haalan ɓe, Allahu, ko Allah, yahdi, on ko fewnata, lil haqqi, faade e goonga. Lanndo ɓe non, awa, afa man yahdi ilal haqqi, e ko on fewnoowo faade e goonga himo feewi, o fewna e haqqu ɓuri hannde, an yuttaba, nde o jokkete, amman la yahdi, Kaa ko on tawɗo waawataa feewande hoore mum illa an yuhda, so wonaa tuma o fewna. Moodi ko feewɗo fewno on ɓuri hanndude e jokkeede. Fa ma lakum, ko honɗum nangi on, kayfa tahkumun, onon ko no ñaawitirton? Wa ma yattabi'u, jokkaali, aktharum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, illa zannan, so wonaa sikke. Awala inna zanna, annde no sikke, la yughni, nafataa, minal haqqi, immorde e goonga kan, si ka ari, shay'an, hay huunde. Inna Allaha, annde no Allah, alimun, ko annduɗo, bima yaf'aluna, ko ɓe woni gollude kon. Wa ma kana, haanaa kadi, hadal qur'anu, nde qur'anaare, an yuftara, nde nde fenetee, nde fefindee, min dunillahi, nde ittee immorde ko woori ka Allah, hara naa ka Allah. Waawataa. Walakin, si ko woni, tasdiqa, nde ko nde goonginde, alladhi, ɗen defte, bayna yadayhi, wontirɗe yeeso mayre, wa tafsila, ko nde fensutunde, alkitaabi, kon kon e deftere ɗen, ko nde fensutunde defte hedditiiɗe ɗen, ko nde kayre woni tafsiru ɗe e defte hedditiiɗe. La rayba fi, sikke alaa e mayre, min rabbil alamin, ko nde immorde ka Allah jeyɗo winndere nden on. Am yaquluna, kaa ɓe wi'a, iftara, a fefindi Qur'an. Qul, haalan ɓe, a, si mi fefindi, fa'tu, onon kadi wallindire, addon, bi suratin, simoore wootere pet, mithli, sifa Qur'an. Waɗu, noddon, man istata'tum, kala ɓe tanƴini ɗon waaway on wallude, min dunillahi, ko hinaa Allah, in kuntum, so on laatike, sadiqina, ko goonga mon. Ɓe waawataa. Bal ko woni, kaddabu, ɓe fenni, bima lam yuhitu, kon ko tawata ɓe huɓindaaki, bi ilmihi, anndal, anndugol fii mum. Ko foti ɗa fenna huunde, hara a anndi, a humpitike fii mayre, a taskike, a tawi ko fenaande. Ko hono non kadi si a gomɗinay. Ta gomɗin ko a annda, a humpitaaki, ta yeddu ko a annda, a humpitaaki. Walamma ya'tihim, ko ɓay non araali ɓe ni ta'wiluhu, firo Qur'an. Ko ɗum waɗi si ɓe yeddande, bi maana lette ko windi kon e mayre heɓay yedduɗon nde, ko ɗum woni ko faandaa firo Qur'an on ɗo. Wonaa firo ngo wonɗen firde ɗo ngo, ngo ɗo kango ngo ari. Wonaa ngo firo ɗo faandaa. Kadhalika ko hono ni kaddaba alladhina, fenniri ɓen, min qablihim, aditiiɓe ɓe. Fanzur, ndaari ɓay ɓe fenni, kayfa kana, ko honno laatori, aqibatu zalimina, battane tooñuɓe ɓen. Ɓe halkino. Wa minhum, no e maɓɓe, man yu'minu bihi, on mo no gomɗini Qur'an. Wa minhum, no e maɓɓe kadi, man la yu'minu bihi, on mo gomɗinaa Qur'an. Wa rabbuka, ko Joomi ma, a'lamu, ɓuri anndude, bil mufsidina, bonnooɓe ɓen. Wa in kaddabuka, si ɓe fenniima, faqul, haalan ɓe, li amali, no woodani lan njoddi golle an ɗen, wa lakum amalukum, onon kadi no woodani on njoddi golle mon ɗen. Antum, onon, bari'una, ko on pottitiiɓe, dandiniiɓe, mimma a'malu, ko mon gollude kon. Ko boni, ko moƴƴi, on njoddi mum hewtataa on. Teddungal mon non, wa ana min kadi goy bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma ta'maluna, ko on ɗon gollude kon, njoddi bonde e moƴƴiri ko jokkuɗon hewtataa lan. Wa minhum, no e maɓɓe, man yastami'una ilayka, ɓen ɓe no jento ma waaju on, bayaana on, darsu on, haa gayna, ya Muhammad. Kono a nafata, afa anta tusmi'u summa, ko an naninta paho, du'a, noddaandu, walaw kana, si ɓe laatike, la yaqiluna, ɓe haqqilta, no, a waawataa ɓe naninde. Wa minhum, no e maɓɓe kadi, man yanzuru ilayka, on mo no ndaare haa gayna yewtude few, kono ɓe yi'ataa. Afa anta tahdil umya, ko an fewnata bunɗo, walaw kana, si ɓe laatike, la yubsiruna, ɓe yi'ataa, a waawaa ɗum. Inna Allaha, nden Allah, la yazlimu, o tooñataa do annasa, yimɓe ɓen, shay'an, hay e huunde. Kala alhaali no yiiɗon Allah waɗiri ibnu Adama, o tooñaa mo few, ko gollal makko bonngal o yoɓiri mo, maa ko gollal mawɓe makko bonngal o yoɓiri mo, maa ko gollal maama sorooɓe makko bonngal o yoɓiri mo. Ko ni haray do na tooñe. Maa kenen ngo kadi mo tewo, parce que kadi jarribo ma jarrabuyeeji goo, hara naa si ko golle ma bonɗe yomma, hara ko fii anniye, fii yo moƴƴere ma nden no ɗuuɗira ñande darngal. Kono fof e mum kala no waɗiri goɗɗo, haray o tooñaa mo. Walakinna nas, kono yimɓe ɓen, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, ɓen tooñindirde. Wa yawma yahshuruhum, ñande o mooɓoyi ɓe, ka an lam yalbasu, a sikkay ɓe ñiiɓaali ka aduna, illa sa'atan, so wonaa saa'i gooto, minan nahaari, immorde e ñalorma, hakkee ko tawi anna o yaawanii ɓe. Yata'arafuna, ɓe annditinira, baynahum, hakkundeeji maɓɓe, hono ɓe annditinirta ka aduna gaani. Qad khasira alladhina, gomɗii perdii ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi liqa'i llahi, hawruɓe Allah, wi'uɓe Allah yiidetaake mo maayi, maayi, après de la mort c'est la poussière. Ɓee ɗoo ñande darngal ɓe perdi. Sabu ɓe gollanaali yeeso ton. Wa ma kanu, ɓe wonaali, muhtadina, feewuɓe. Wa imma nuriyannaka, amma ko si tawi woni min holliima, ba'da alladhi, yoga e nde huunde, na'iduhum, nde min fodi ɓe, ilaka, aduna ɗoo, aw natawaffayannaka, ma min wariima tawo, si min holluma, fof e mum a yi'ay. Ta hawju. Fa ilayna, ko faade ka amen, marji'uhum, woni rutorde maɓɓe nden, summa Allahu, refti Allah, shahidun, ko seeditiiɗo, ala ma yaf'aluna, e dow ko ɓe woni gollude kon. Wa li kulli ummatin, no woodani kala mofte, rasulun, nelaaɗo, nelaaɗo e maɓɓe, enen nelaaɗo meɗen ko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. No woodani kala quartier, no woodani kala pays, karamokoojo mo Allah wurti e maɓɓe, yo janno ɓe, yo waajo ɓe. Ɗum kadi no ƴetta ummati rasul. Fa iza jaa, si ari, rasulum, nelaaɗo maɓɓe on, on say ñande darngal, qudiya, jaawe non, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil qist, no nunɗiri. Lanndo annabaajo on so yottinno. Lanndo nela e mofte ɗen si ɓe yottinano e muɗum. Darngal ngal ñaawe. Wa hum kamɓe la yuzlamuna ɓe tooñataake. Wa yaquluna ɓe iwi a mata hadal wa'du, ko en tuma nden fodoore woni darngal, ko en tuma daroto, in kuntum so laatike sadiqina ko goonga mon, ɗum naa ko hawjante. Qul wi'u la amliku li nafsi, min mi waawanaa hoore an taho, goy naa fii goɗɗo. Darran duñugol lorra martina, wala naf'an wonaa pooɗugol nafa ɓanna, illa ma sha Allah, so wonaa kon ko Allah subhanahu wa ta'ala on hoddiri, kon ko o yiɗi. Du'aaji an ɗi wona sabu, wakkilaare an nde wona sabu. Li kulli ummatin, annde tun non no woodani kala mofte ajalu lajal haa ka ɓe gasata wuurde. Si ɗon hewti, ɓe nettinantaake. Ida jaa ajaluhum, si lajal maɓɓe ngal ari, fala yastakhiruna, ɓe nettinantaake sa'atan, yeri sa'i gooto, wala yastaqdimuna, ɓe adintinantaake kadi. Qul wi'u ara'aytum, yeetee lan, in ataakum, si ari on adaabu lette makko ɗen, kanko Allah, bayatan, jemma hiɗon ɗaani, aw naharan, ma ñalorma, maada yastajilu minhu, ko honɗum hawjirta ɗe lette almujrimuna, bandiiɓe ɓen? A summa ida ma waqa, e yo ko si lette ɗen yani, amantum bihi, gomɗinon ɗe non, a waray laawike on say. Allah ko wi'ata, si on gomɗinii ɗe on say, al aana, e ko jooni non gomɗinton, wa qad kuntum, gomɗi on laatinoke, bihi, e lette ɗen, tasta'jiluna, hiɗon hawjira ɗe, tasta'jiluna, hiɗon hawjira ɗe. Summa qila, refti wi'ana, lilladina, wonande ɓen, zalamu, tooñuɓe, wi'aneeɓe, duuqu, dekke, adabal khuldi, lette luttal, on ɗe lannata, on lannata. Hal tujzawna, taw si on yoɓaama, illa bima kuntum, si wonaa sabu kon ko laatiɗon, taksibuna, hiɗon golla. Laa, ko laatiɗon kon hiɗon golla, ko ɗum yoɓaɗon, on tooñaaka. Wa yastanbi'unaka, ɓe no lanndoma, a haqqun huwa, ene Qur'an ko goonga? No kirɗi. No woodi aray ɓe lanndoma si Qur'an ko goonga. Qul, haalan ɓe, ii, hii, na'am. O rabbi, mi wondiri Joomi am, innahu, no Qur'an, la haqqun, ko nde goonga. Wa ma antum, o wonaali, bi mu'jizina, kadi ko on laawotooɓe Allah. Haalan ɓe ɗum. Walaw anna li kulli nafsin, hara hino woodanno kala wonki, zalamatu, tooñuki hoore mum ñande darngal, ma fil ardi, kon kon ka leydi, denndaangal, laftadat bi, haray ki wakkilino ittugol fop, sotto jonna Allah daɗa. Jonno, musiɓɓe julɓe, wota ittugol 1 million okka goɗɗo, ɗum sattu e men ka aduna ɗo. Ittugol 100 million sino woodi okka goɗɗo aduna ɗo, wota ɗum sattu e meɗen, fii yo en daɗu nge yiite. Ɓay jaka ñande darngal mo yi'i lette ɗen, tawi ko duwaaɗo naatta e majje, leydi ndin fop muɗum, hara ko kanko jeynoo jawle koni aduna fop, haray no mo préféré no ittugol okka ɗum Allah. Jooni noon hannde eɗen lannda 100 000, ɗen lannda 10 000, ɗen lannda 1000 francs, fii ko daɗori en yiite ngen. Wota en jooɗode ɗon ken ittude sadaka haa laawoo. En anndaa noon nde maayeten. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Alaa faame, inna lillahi, annde ko Allah waɗani, ma fi samawati, kon kon ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Alaa faame, inna wa'da Allahi, no fodoore Allah nde, haqqun, ko nde goonga. Walakinna, ko woni tun, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Huwa, kanko Allah, yuhyi, himo wurna, wa yumiitu, himo wara, wa ilayhi, ko faade ka makko, turja'un, ko rutteteɗon. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe, qad ja'atkum, gomɗii arii on, gom maw'izatun, waajo, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, wa shifaa'un, e lekki, lima fi suduri, ñawndayki ɗen ñabbuli wonɗi ka nder ɓernde, wa hudan, ko nde peewal, wa rahmatun, ko nde yurmeende. Kon ɗum woni ngu waaju, kon ɗum woni ki lekki, kon ɗum woni ngal peewal e yurmeende, ko nde Qur'aanaare. Lil mu'minina, wonande gomɗuɓe ɓen. Jogoɗen nde Qur'aanaare, hooloren nde, golliren nde. Kala ko ɗaɓɓaa kon hino e nder mayre. Qul, haalan ɓe, bi fadlillahi, ko sabu ɓural Allah ngal, wa bi rahmatihi, e yurmeende makko nden, fa bi dhalika, ko sabu ɗum, falyafrahu, ɓe haani weltorde. Wonaa jawle aduna e laamu aduna. Huwa, ko ɗum, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, denndaangal ko ɓe mooɓata kon. Qul, haalan ɓe, ara'aytum, yeetee lan, ma anzalallahu, ko ko Allah lakum, ko ko Allah jippinani on, min rizqin, immorde e arsikaaji, ndiyan e henndu e puɗi, fa ja'altum, onon on waɗii non, minhu, e ɗum, haraman, ko harmi, tawata on e laa on, wa halalan, e ko dagii. Qul, haalan ɓe, Allahu adina lakum, ko Allah yaanani on yo on harmin ɗum ɗa, yo on dagin ɗum ɗa, am ala Allahi taftarun, ka on fenay tuuni liɓon e hoore Allah? Bal, ɓe fenay tuuni ɓe liɓa e hoore Allah. Wa ma zannu alladhina, jooni non, ko honɗun sikke ɓe, yaftaruna, fenooɓe, ala Allahi, liɓa e hoore Allah, kadiba, penale, yawmal qiyamati, ñande darngal, kamɓe e Allah, ɓe darodi face à face, tiinde e taasande, ko honɗun ɓe sikki hoore maɓɓe nden ñande? Kamɓe ɓe sikka wonde ko ɗum waɗi. Awa haray ɓe halkike. Inna Allaha, annde no Allah, la du fadlin, ko jom ɓural, ala nnaasi, e dow yimɓe ɓen, yo Allah okku en ɓural makko ngal. Walakinna, kono, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la yashkuruna, ɓe alaa yettude neemaaji makko ɗin. Wa ma takunu, Muhammadu, ma an wonɗo wo wonɗo neɗɗo, a wonataa, a laatotaako, fi sha'nin, e nder fiyaake mo jokkuɗaa. Wa ma tatlu, a janngataa, minhu, immorde e nde Qur'aanaare, min Qur'aanin, immorde e janngi. Wala ta'maluna, on gollata on fof jooni, min amalin, immorde e gollal. Illa kunna, so wonaa men laatike, alaykum, e dow mon, shuhudan, ko min seeditiiɓe, meɗen sutii, meɗen reeni, id tufiduna fii, saanga nde wonɗon waylitaade fii wowlugol konngol ngol, ma gollugol gollal ngal, saanga nde wonɗon memminaade fii waɗugol ngal gollal, meɗen sutii, meɗen reeni, men yoɓay on kadi. Boni moƴƴi, yo Allah waɗa en ko moƴƴi. Ala dalik, wa ma ya'zubu, wirnanaaki ɗo, an rabbika, ga e jooma, min mithqali dharratin, yeru abbere dharra, fil ardi, ka leydi, wala fi sama, wonaa ka asama, huunde wirnanaaki Allah, himo anndi. Wala asghara, wonaa ko ɓuri janɗude min fanɗude, min dhalika, immorde e abbere jarra, wala akbara, wonaa ko ɓuri mawnude, fof mo anndi, illa fi kitabin, so wonaa fof no winnda ka lawhil mahfuz mubin, feññina. Ala faame, inna awliya Allah, annde no weldiɓɓe Allah ɓen, la khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaa, yahzanuna, sunoytooɓe. Torki Allah, yo Allah waɗi en e ɓeynguureeji men ɗin awliya Allah. Alladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa kanu, ɓe laati, yattaquna, hiɓe hula Allah. Lahum, no woodani ɓen ɗon, albushra, welo welo, fil hayati dunya, ila ka ngurndan aduna ɗo, wa fil akhirati, e ka lahara. La tabdila, ala non ngoy wattitoo, li kalimatillahi, daalol Allah ngol. Si Allah daali a heɓay, a heɓay. Si Allah daali a almoto, a almoto. Si Allah daali a laamoto, a laamoto. Yo Allah hoddiran en, yo Allah daalan en laamagol men, e almagol men, e riisugol men, e alɗugol men, e naatugol men aljanna. Dhalika huwa alfawzul azim. Kon ɗo woni malal mawnungal ngal. Wala yahzunka, wata sunine, qawlum, konnguɗi maɓɓe ɗin. Wata mette konnguɗi ko ɓe on ma wolde, ɓe wola diina kan. Innal izzata, anndu no teddungal ngal, lillahi, ko Allah woodani, jami'an, ngal denndaangal, ko mo teddini o teddi, yo Allah teddin en. Huwa samiu, kanko nanoowo, al alimu, annduɗo. Ala faama, inna lillahi, ko Allah woodani jeygol, laamagol, ma fi samawati, kala kon ko ka kammuli, wa man fil ardi, kala ɓe wonɓe ka leydi. Wa ma yattabi'u alladhina, jokkaali non ɓee ɗoo, yad'una, on ɓe rewde, min dunillahi, ko hewta Allah, shuraka'a, kafidiɗɗi, ɓe jokkaali goonga. In yattabi'una, ɓe jokkaali, illa zanna, si wonaa sikke. Wa in hum, ɓe wonaali, illa yakhrusuna, si wonaa ɓe hotto fena. Huwa alladhi, kanko Allah woni o, ja'ala lakumul layla, waɗan ɗon jemma, li taskunu fii, fii on deeƴu e makko, waalo ɗon, ɗaano ɗon, fowto ɗon, batte gorogaraare kon ñalorma. Ko Allah waɗi ɗum. Allah no waawnoo embouteillage e sonko e honko hanka ko woni kon ñalorma, o waɗa ɗum ɓuri jemma, ta a waawataa ɗaanaade fowtoɗaa. Mo waawno. Wannaara waɗi ñallal ngal mubsiran, ndaygungal ñalorma o, hentini ɗum, yi'ir ɗum. Mo waawno adda ñallal ngal kadi niɓɓutungal, ta ni si weeti bimbi kadi ko yon suudu buusi, ko yon ɗaɓɓutor, ko yon noro yi'on. Anndi miskiino jawdi makko fof wonayno e coggu buusi e coggu batiri. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗo, la ayatin, maandeeji, li qawmin, wonande yimɓe, yasma'una, ɓe no nana. Qaalu, ɓe wi'i, ittakhadha Allahu, wo Allah jogitike waladan ɓiɗɗo, wo Allah no mari ɓiɗɗo. Ɓe hulataa Allah, ɓe suɓataa koola. Subhanahu, laaɓal woodani Allah, wal ghaniyu, kanko woni patron, haaju makko e ɓiɗɗo. Lahu, kanko jeyi, ma fi samawati, bi kon kon ka kammuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Haaju makko e ɓiɗɗo. In indakum, alaa ka mo'on onon wonɓe wolde ɗum, min sultanin, immorde dalil, bi hada, e ɗi konnguɗi ɗi on ɗon wolde. Ataquluna, en wowlay, ala Allahi, liɓon e hoore Allah, ma la ta'lamuna, kon kon anndaa. Qul, wi'ɓe, inna alladhina, anndu no ɓe, yaftaruna, on ɓe fende, ala Allahi, liɓa e hoore Allah, al kadiba, penale, la yuflihuna, ɓe maletaake goy aduna. Haray ka aduna ɗo ɓe dakmita non seeɗa. Mata'un, haray ko nafawun, ko dakmitande hum fi duniya, ka aduna ɗo, gongel ni non. Summa ilayna, refti ko faade ka amen, si ɓe maayi, ko ka amen marji'uhum, ruttorde maɓɓe nden. Summa nudhiquhum, refti min meeɗina ɓe, min